kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiira mon hade men nadde habruji meɗen dabal ko fate korko siftindon ton hande ko talata no gasse nayyi lewru février hitande ujunaji ɗiɗi no gasse jeegom jeeɗiɗi lewru korko wonande heɗotoɓe min ko adinde kumtari yonta hande humtete e oɗo ñalawma talata ko 6h26 subaka alarba janggo e kajjari ɗum poti dartinde ɗum ko adi 6h02 nden woni salatu ɗum noon humtete janggo ko 6h27 ñande alhamis kajjari foti dartade ko avant 6h01 humtete ko 6h28 ko jiida e ɗum kadi hawnaki ñalawmaji garoji ko fati habruji patuɗo e korko habruji men États-Unis guidaɗen ko to Washington. Président mo États-Unis Donald Trump mon continue hande dartade walla wasde ɗoftade yamirode ganduɗa ummide toon Cour suprême ndeɗon yamirode noon jaa hen gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo en tarif ɗum noon ko ɓeydigol haalisaji ko wiyete frais douane marchandise aji gummotoɗe caggal leydi e wayno ko kamɓe Cour suprême mbi wonde ko kanko Donald Trump o ala ndeɗon yamirode o ala oɗon hattan wawi wadde ɗum noon ko congrès ɗum ɗo foof so tawi dartini ɗum ɗon firti wonde ko yamirode nde walla ñawore nde yamiri wonde ko kanko Donald Trump lawol kene foti remboursede kene ɓuura $3 milliards ɗum noon wonande ɗeɗo leyɗele gonɗe caggal leydi ko ɗum woni oɗo sa joni kamɓe congrès o eɓen continue ƴewde peeje hono ko fursudemo gouvernement makko kanko Donald Trump holno oɗo kalis remboursé men wayno ɗoftaki ɗum ɗon men wayno ko ñande yamirode nde yaltinde e janggo muɗum ñande asid ɓen ɗo kanko hoore makko yamiri état ji gouvernement ji eɗon e foof kala mo da tarif muɗum wonno ko 10% o ɓeydi hen ken wona 15% ha heddi Canada e Mexico en kalino habruji ɓennir ko sibabunde kanko Donald Trump gouvernement makko dañino nanodiral hakkude kamɓe Canada e kamɓe Mexico ko fati tari to Washington hande tungnade kadi ko anda kamɓe NPR ko bindel wayno président mo États-Unis Donald Trump mo arton hande to congrès huccide américain ji haalande ɗumen holko waɗi e laamu makko ko fuɗɗi ko mbiyata en holno mbadi laamu makko walla holno mbadi leydi ndi ko fati surtout en ngal holto yarata ɗum ɗo fof nan ari ko caggal nde kanko Donald Trump agenda makko walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗe yinno wadde ɗe oɗo sa joni jogui caɗele kewɗe caɗele gadanɗe surtout en ko caɗele patuɗo en gossodiral mo jeygu hakkude États-Unis e leyɗele gonɗe caggal leydi ɗum noon kadi nde yiya wona kamɓe Cour suprême ñawore sakkitinde mbaɗi ko fate en wiide wonde ko kanko Donald Trump ene wayno ko helde bibji makko wonde ko ala won hattan won wadde ɗiɗon tarifaji e aduna he foof caɗele goɗɗe ɗe kadi ene wayno ko yiyete toon to immigration hono kamɓe démocrate en e kanko kadi Donald Trump ɓe mbasi nanodirta hande ko fate en budget pour immigration ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Donald Trump mo joguen caɗele oɗo sa joni ko jiiɗa e ɗum ɗon tan jiiɗa e sondage uji gummiɗe toon to Washington en wayno hitande makko adande e laamu yimɓe hewɓe no gandi oɗo saji yimɓe sappo so ƴeftama jeegom hen mbi wonde ko laamu makko ngo en ko fuɗɗi ko en ene wayno ko ndeɗo hitande ɓennude ɓuuri bonde e hitande hade makko laamade ko hunde nde ganduɗa en ko fate surtout en kisal ko fate en ngaalu e ko fate en gueɗe kadi jokkodiral hakkude États-Unis e caggal leydi ko way wonde fof kanko Donald Trump o arata 9h jamma heure New York to Washington hande ne haale hono kanko gardiɗo FBI nde wiya to Italie wonde yimɓe jowannoɓe ɗum noon caggal nde kamɓe équipe worɓe équipe worɓe foof ɓe gañi médaille d'or kanko hoore makko yiyama wone to lakorum ɗum noon koto yimɓe to ɓortoto comci men omo wonde kadi yimɓe jowannoɓe kamɓe fof eɓe jogui butelaji sangara eɓe berlodira oɗon sangara ɗum ɗo fof ko hunde gaddi ɓeydude oɗo sa joni kala ko wiyete ne haalluji fatude makko kanko Kash Patel siftindon tan ko nde o yahata toon nde kadi ene wayno ko haalluji kewɗi kalanomo wonde ko avion mo ƴefti o ko avion FBI pour yaade toon taw ko wona mission mo ganduɗa leydi ndi ɗum ɗo fof ko hunde ko dépense uji ɗi ganduɗa potani wadde ko wawi wonde fof ene wayno kanko Kash Patel o arti leydi kono noon ene wayno ko haalluji ɗi nen ɓeydo hewde ko jiida e ɗum ɗon kadi ɗiɗon équipe aji ɗiɗi jowannoɓe hakkiji ene wayno kañum en koye men koko invita toon to congrès tawede discours makko kanko Donald Trump e nder konguɗi ɗi o haali kanko Donald Trump o wi wonde ko inviti worɓe hay rewɓeɓe kadi o inviti ɗumen par ce que so tawi o invita rewɓeɓe kanko hoore makko ene wayno ko so tawi woteji hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeegom mbaɗi kanko hoore makko batteɗe empêché to Washington tungnade kadi ko yalti on neɗɗo goto kañum hoore mum meeɗi ɗum wonde goto e yimɓe artiɓe FBI walla adjoint ji muɗum ene wayno wonde kanko Donald Trump seki oɗo sa joni kanko hoore makko wi wonde ko présente sode pour wonde candidat fate sarɗiyanke to Maryland tungnade hande habruji gummiri toon kanko biyeteɗo David Steinberg ene wayno ko kanko hoore makko koye yimɓe hohoɓe ɓurnoɓe hewde grade uji toon to FBI kanko Donald Trump o seki o wi wonde ko kanko hoore makko ko présente sode pour wonde sarɗiyanke to Maryland ɗum noon ko heftude hono jonde makko kanko Steny Hoyer ko démocrate o jogorani wontude candidat par ce que woni no sarɗiyanke kili hitande ujunere temed jeenayyi capanɗe jeetati e goho kañum kadi ko démocrate ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi habruji kesi wonande yimɓe o sa joni kanko Donald Trump o seki yiɗɓe kadi wontude sarɗiyankoɓe ɗum ɗo fof ko pour habtade mo kanko Donald Trump ko jiiɗa ɗum en kamɓe démocrate en oɗo sa joni e nder analyse aji ɗe mbaɗi mbi wonde ko laamu makko kanko Donald Trump ene wayni ko gueɗe ɗe mbaɗaɗe ɗum noon gila e affaire immigration no ɓe diddirti yimɓe no ɓe nangirti yimɓe ɗi e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗata yimɓe liggotonoɓe toon ɗum ɗo fof ene wayno ko wiide mabɓe ɗum ɗo foti sifede ko way kono terrorisme ɗum noon kadi tungnade ha hande sarɗiyankoɓe hewɓe taw ko démocrate en ɓe NPR limti habruji men international guiɗoɗen ko to
to France tungnadi kadi ko yaltino woni ambassadeur mo États-Unis gondo ton to France biyeteɗo Kushner siftin ɗon tan ko kañum woni bamum Jared Kushner kadi ko isum Donald Trump kadi ko goto conseiller Donald Trump kewɗo nulede ko fati hareji ton to Ukraine e Russie ko fati hareji hakkunde Iran e États-Unis onon kanko biyeteɗo Charles Kushner ɗum noon tungnadi kadi habruji gumiri ton to NPR ɓe mbi wonde ko kamɓe ardiɓe ton to kedose ɗum noon ko affaire étrangère mo France oɗo sa joni ɓe kadi mo kala ko fati jokkodiral ngal foti jogade laamu France walludemo ɗum ɗo émission makko ɗum noon ko caggal nde haalluji kewɗi baɗaɗi tawni ummi toon to Washington ne haala affaire oɗo suko goto baɗaɗo toon ɗum noon ko caggal nde pelɓodiral waɗi hakkunde kamɓe wonɓe banggue ñaame won banggue nano ndeɓe cipiri toon ono kanko biyeteɗo Kentina Deranke jaaro duuɓi 23 baranoɗo toon taw kadi ne wayno kañum hoore mum mayde muɗum ari ko hakkunde sipiroɓe groupe aji ɗiɗi wadde to wuuro wiyetengo Lyon ɗum noon e nder ko yiya wonde ko kamɓe kedorse e nder gardugol makko kanko ministre des affaires étrangères mo France biyeteɗo Jean-Noël Barrot o wi wonde ko noddini altini ɓennuɗo en wono kanko Charles Kushner yo ar toon to ministére des affaires étrangères pour o wawa famde holko woni sababu États-Unis et surtout en gouvernement Donald Trump haali gueɗe kewɗe wi wonde ko kanko baraɗo o en ko laamu tewi warimo walla gueɗe banno ɗum noon e wayno ko sababude kanko hoore makko salima arde toon to ministére des affaires étrangères oɗo sa joni ɓe mbarimo kala mission mo jokorno wadde pour jogademo accès e kala gueɗe ɗe ganduɗa toon to France hebde ɗum kadi wiide makko kanko Jean Noël ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko ambassadeur on foti famde ɗum ko mission makko so tawi o woni leydi janandi so noddama yo ar on foti arde o jabade ko wonde fof ene wayno ko kanko ambassadeur mo États-Unis gonɗo toon Charles Kushner o jabaki taw ko fati ɗiɗo halluji kono noon wayno kam tungnadi kan ko Jean Noël ko haali blogde ɓe kanko ambassadeur o kala ko fati e gueɗe ɗe ganduɗa waɗanno ɗum ɗon wawi haddemo wadde ligguey makko ko hunde jogoɗo ɓeydude uure wonde oɗo saha joni hakkude kamɓe France e États-Unis habaruji men international hande to Iran kamɓe États-Unis ɓen continue hande wiide wonde ɓe goni koye parde kono noon e tungnade hohoɓe hewɓe yaltuɓe wiide wonde kamɓe États-Unis oɗo saha joni eɓe jogui caɗele sibabu ne andude holno foti bonandede jogori wonde so tawi ɓe pelti yande to Iran tungnade koɓe kaali ɓe mbi wonde kamɓe États-Unis ɓe mbawani wadde opération ngaji holno mbaɗiɗo Venezuela ni taw ɓe mbaɗani dégâts ji bonɗi kono noon kadi ne wayno ko so tawi ɓe waɗi ɗum ɗon hawnaki haare nde ma yaaji ha ken wawa bonnandeɓe gueɗe mabɓe kewɗe gonɗe e région ngaji ɗi walla gonɗi ga e États-Unis men ko ɗum waɗi hono kanko Donald Trump oɗo saha joni omo jogui ardiɓe ɓe jogui oɗo saha joni sikkitare mawde wonde est ce que kamɓe koye mabɓe poti bombardude Iran sifti ɗon tan ko kaldigal hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ene continue toon to Genève to ene wayno ko délégation ngaji ɗiɗi fof kotino kono ene ɗaminino artude pour wiide wonde ko won toɓe nandiri won toɓɓe goɗɗe keddiɗe kamɓe Iran kadi ɓe kalino mbi wonde so tawi États-Unis jaaɓi ittude kala sanction ngaji pawaɗe mabɓe kamɓe koye mabɓe mbawa wiide wonde ɓe goppi kala programme nucléaire moɓe jogino kono noon ɓe ɓeydi hen mbi programme moɓe nucléaire moɓe jogino o ko programme fate en énergie wona programme uji kabirɗe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni haqqillaji fof nene kucciti toon to Iran hakkude muɗum e États-Unis to Israël hono kanko premier ministre mo Inde merandi omo ɗaminama o ar toon ko uddidde hakkude cehlagal gongal hakkude kamɓe Inde e Israël ɗum ɗo fof kadi ko peeje kanko Donald Trump de o jogui oɗo saha joni yañude jokkodiral Israël jogui ko surtout henno toon to Moyen-Orient e surtout henno ko fate wona leyɗele arabe tan mais leyɗele gonɗe toon to Asie ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko neranɗo modi siftin ɗon tan o ari no dumuno ɓennuɗo to États-Unis o wawi kadi signodirde Donald Trump jokkodiral kewgal ko fate surtout wassodirde muɗum gueɗe ɗe ganduɗa marchandise aji o wawi kadi signinde wonde mo cooda kaɓirɗe kewɗe ummade toon to États-Unis o wawini kadi wiide wonde ko kala pétrole mo sodanno to Russie ene wayno o hayti ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Amérique ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof ma walluɓe kadi tampinde Russie naɓe sibabude Russie naɓe calima dartinde haade nde woni contre Ukraine to Sénégal hono kanko premier ministre mo leydi Sénégal Ousmane Sonko ene wayno to assemblée nationale mabɓe o ñalli jabade gueɗe kewɗe ko patuɗe enne kamɓe député ji koɓe jigno siftin toon tan député kamɓe wonɓe lundu koɓe salinoɓe arde lawol makko gaddanol nde o arno toon kono noon e ngol ɗo lawol ɓe gaari kadi ha nde ɓe gulliti wonde potal wodani hakkude mabɓe kamɓe député ji wonɓe laamu e kamɓe député ji wonɓe lundu ko fate no foti goto foti jogui temps namde kan Ousmane Sonko jaabima won namde won o jaɓani jabade en tesira hen namde patuɗe kala ko fate debbati gorka ko gongu toon o jaɓani haalde no fewi kono noon ko fate caɗele gonɗe toon to université Cheikh Anta Diop o haali hen wi wonde ko hawnaki mabɓe mbawa wadde toon commissariat ɗoɓe guitti kadi wonde yimɓe won e guinɗe ɗumen won nokkuji fate nokkuji woni tungnade hande ko anda ene wayno université o won koddirɗe gonɗe toon mabɓe guddiri won hen e wiide mabɓe ko CS tan ɓe jarata habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie tungnade kadi ko yalti journal biyeteɗo point chaud ko journaliste goto radio Mauritanie biyeteɗo Hafiz Ould Abdallah kañum hoore mum wayno nanggama hanki to Mauritanie kanko hoore makko haalin guila ñande samedi nde o wi wonde ko ñande altini kanko hoore mamo porte plainte mo wayata procureur gonɗo to Nouakchott banque hirnangue pour wawa kalmisade toon kanko hoore makko wonde won caɗele ɗe ganduɗa laamu ngu ne waɗe makko surtout henno ko cybercriminalité ɗum noon ko toppitiɗe ko fate kisal e weeyo kañum hoore makko won pression ngaji mbaɗe makko ɗum noon caggal nde
kanko waare makko haali konngol ngol kadi ko miijo haqqille makko e kadi ngol ɗon konngol kadi kuule leydi Mauritanie nden ɗum no wayno ko caggal muɗum kanko waare makko addi hoore makko to commissariat poursuite plainte e caggal ko nden woni o nanga tungnade kanko gardiɗo éditeur uji liggotoɓe e galleji yandiyankoɓe toon to Mauritanie kanko biyeten Moulay Najim Moulay Zain o haali o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kamɓe leydi Mauritanie e poti dartinde ɗum tampinde ɓeɗo jeyandiyankoɓe o haali kadi o wi ko yaaci ene wonde ko oɗo journaliste yo accir ko yaaci téléphone makko e kala ko haalirano heftama donc ala communication mo jogui kanko oɗo nangaɗo biyeteɗo Hafizullah Abdallah gila nde o nanga ha oɗo ñalawma